acca non ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw habride pindi tv on calminama on juurama on beltanama on mantama on manama ko weltare artude émission mon gandal ceerno men ceerno Moudi Aidara ceerno ganduɗo ko arata kaalowo ko iwata ceerno soyne yiide yette jabɓe hoto yewne en mbayrodiri foof koye jaam tan wonno oɗon gandi won tomin jano seeɗa tan kono min garti kono haade nden ko salminde hilfa men diine hilfa men aada toɓe goni noɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama ɓe mantama ha woni gonga ko salminde ceerno men ceerno Samo so Mourabi to ganda e ɗo gonirɗa salminama ñagama Allah duwaw en calmini ceerno men ceerno Aliou Thiam toon to Wourossogui o salminama o juurama o weltanama ha woni gonga kono en calmini kadi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass khalife général toon to Medina Baye o salminama o weltanama ha woni gonga kono kadi en calmini Cheikh Ahmed Tidiane Ba khalife général toon to Medina Gounass ceerno to gonda e ɗo gonirɗa a salminama a juurama a weltanama kala to kilifa dina wawi wonde e nder Fouta a salminama a juurama a weltanama kono Touba Tivaouane Ndiassane Layène onon fof on calminama on beltanama on mantama ha woni gonga kono ceerno men ceerno Moudi Aidara o ari o yetti mo ran onon fof on jewninomo par ce que ala to appel ummaki to ceerno Moudi ceerno Moudi ari omoni Pindi TV ceerno assalamu aleykum wa aleykum salam Khalid acca mi salminima mi juurimama mi weltanimama ha ceerno est ce que aɗa andi kam yimɓe ko jewnunoma mbaɗa andi ɗum noon eyyi nda ala toɓe noddani kam eyyi way ceerno koko yaɓɓunoɗo koyɗe seeɗa Khalid ay neɗɗo wonto tolnoɗɗa wonko mbatta sentire ɓanduma faw changé a repas ma anani ka changeoynude repas ndax min kam Dakar tewu kam julde ha julde ɗum tahi dogmi jaami Fouta gonnomi ɗon ko machallah alhamdoulillahi rabbil alamin a natti yewnude tew ala tew joofi mi yewnani e heeñere Fouta kam e heeñere alhamdoulillahi rabbil alamin mi yewninoɓe kam fof noon kam fof ɓe jewni hay caméra mi yewnino Khalid hay caméra mi yewnino non ɗon ndeke bonenowote non ɗon on calminama on beltanama kono ceerno aɗa andi ko daɗi men actualité e nde ɗo hitande ni heewi fof kam en mbawa ɗum haalde kono en jubbat hen seeɗa tan wooda ko kalɗen hen ceerno ko ɓuuri tengtude ɗe balɗe woni waram kewɗo o wona hande tan en ƴewtidima o e ɗe balɗe jawtude won baranoɗo ɗo no wiye Fatmata Makhtar o waranomo ɗo baranoɗo mo o ñawama o sokama kaddi gurdam makko kono ɗe balɗe kadi anani baraɗo to ɗo Madina Baye américain baraɗo toon manam ceerno ko keewi ha waram o heewi e Sénégal joni an Khalid ande ka naafi kadi min kam gandu Khalid hade ma yaltude bowal aɗa haala actualité bowal a haalta actualité gonɗe e galle men o galle holo o piin mais ko kalami ko actualité radio men o haalta ɗum do ko woni hen actualité a haali hen ko woni hen actualité ko actualité noon en pot hen haalde a faami non comme holɗum radio piindi koko udditi radio no wiye Siwol FM eyyi kono ɗum yimɓe fof tini ɗum a haali hen ala mi haala ko hanma hen haal eyyi neɗɗo yejjitat ceerno est ce que aɗa andi fréquence o mboɗo andi kay haal 98.0 ɗum woni premiére actualité eyyi noon ɗon actualité waɗa joni en kalandar o ceerno Moudi Aidara piindi en jaltini radio kesso radio haalpulareɓe anani no wiye Siwol FM 98.0 eyyi gasi premiére actualité nan ɗon haal goɗɗum non ɗon woni ko kalanɗen joni tan affaire waram kewɗo o ceerno yimɓe fof ko an jiiɗi hen andude ko kalta hen eyi Khalid eyi min aɗani ko tawi affaire waram o mi softani hen haade ɓe tiiɗo hoore laamu ngu tiiɗo hoore gouvernement o te sam haali hunde ɓe mbaɗa ɗum négligé so yehi ha nder ɓe mbaɗa ɗum gouvernement est ce que wonko wawi hen wonko wawi hen kay Khalid par exemple Khalid ɗo kala barneɗo yo nawe parka an Khalid o waɗe to no ɗum o totte baroɗe Khalid live en direct Samba Gueye nodde pawa caméra ji kollira noon baroɗe ñamira ɗum manam so neɗɗo wari neɗɗo yo nawe ha parque an wasa sokede nawe ha parque an waɗe toon totte baroɗe filmé an Khalid ƴewtan mbara neɗɗo mbaɗɗa pende mor cokeɗa pende mor goppeɗa 100 men ñande fof totteɗa dépasse 1000 francs joni kam par ce que nden wonno dépense prisonnier ko 700 kono joni kam prisonnier fof sa calcule ko ñawata e ñalawma ko 1000 francs e dow bar neɗɗo lewru kono foti ƴa jeegom 30 000 lebbi ɗiɗi 60 000 te ay Khalid barɗo neɗɗo no juuta balɗe noon on joni wona 100 men tan ñama kalis yimɓe te mayɗo o perti oui vraiment e dow bar neɗɗo lewru 60 000 wonɓe ganduɗa mbarani en jaaha ɗo ala lewru 60 000 noon
ala kalden ko marane do par ara nyama kadi lewru 30000 lewru 30000 2 mois 60000 dum hitande ma usse budget Sénégal usat budget Sénégal te do partenaire kay no dum parkan tan jaran penda mor ay kadi américain bararo Madina Bayo Khalid puissance du monde kam sa wari biiko puissance du monde sa wari biiko Antonio hore ma Khalid Amérique ay Khalid warde bi américain wona warde god wona warde bi Thierno Modi wala wona warde bi Sénégal na wonbe tiagal len nanta Sénégal naajo waram yo artire haale seeda tan ciow gas yejite way américain o saha kawlah nabe nene bon américain uji ngari munti duronaji ay duron hay sado loto Khalid be jeewete wade jogoran bubde bubata bi bingal Sénégal kay warete buuba way bi américain bi français a warta dum mun daña jam non wade dal an erango mbatta kala barro neddo yono e parka an tay Khalid ay yimbe yomba civilisé ay hande américain umota ko to woppa diine mabbe ara lobbe diine men rewa serna men oto mbara be agressé valeur 3 millions manda 4 millions hersini sa so jidi kalis kay tonke mo mbason bo warti ngañol mo seeda bo mo warta maari mbiye Sénégal rew terang te kala gumil ngaron baron pion ha dig dum won terang nandon ceerno men ceerno Mody Aidara ceerno ganduɗo ko arata kaalow ko iwata nandon kanko woni ceerno actualité kono ceerno ha joni keddoɗen actualité ay opposant Sénégal ɗi ɗe balle ɓe mbaɗano manifestation to place de l'indépendance ha woodi jaggaɗo hen no wiye Guy Marius Sagna kanko noon ko janoɗo jaggue e Giri Palais ɗi kanko o jaggama ha joni omo soka joni wona 45 jours presque ha joni o woppaka yimɓe foof noon nani mbiye yo woppe est ce que hande jaaɗo ni waɗa manifeste ha jaggi Giri Palais est ce que c'est normal déjà ceerno Khalid minay woni men ganda mi yiɗano hen mi yiɗa haalde mabɓe mo rokkoɓe beus anda Guy Marius mi yiɗa haalde mabɓe mi sikkato ay min nana aɗa wiya Guiri Mari pour min sakko ko ñamete resto anani mi sikka ɗum ɗon koko ñamete on ko opposant dañƴo doole de opposant bo dañƴo doole ay Khalid anon ko woni dañƴo doole aɗa indema no haale radio ɗum woni doole ɗum wona doole noon anani ay Khalid jambar yo reno tooñde surtout ɓe sogdanoɓe ɓen goppama par ce que ɓe jagguiɗonoɓe foof kam mbaɗama libéré ha heddi kanko o woppetay ko tahi mbo woppe Khalid an a diidanama a wiyama haade ngol ɗo diiɗo jaa hay Giri Palais nangga surtout par république kadi te on non nanguiri Giri makki so yaltino ƴettot ala ceerno opposant hono ko ɓuloma haal jaam jaaɗo ha jaggi Giri Palais tawat soynaki makki tan so soynino makki haalata ko bone a wawa hadde to yimɓe kannaɗo te on banggue sah wona pour manifester place de l'indépendance en ville kam ɗon yoɗani e wadde manifester silwisidani surtout woni ɗum ɗo no wiyete place de l'Obélisque ala hôpital min tereɓe o principal nen toon Dantec nen toon joni ambulance so ummima Abbas naw no adda malade ɓe mbatta kere embouteillage on malade wawa mayde onon so mbiyama mbaɗe manifesté kay goppe tali jooɗɗon e territoire uji eyyi kono ceerno est ce que aɗa andi kam min mboɗo sikki kam palais kadi ne manque dañde sécurité par ce que mi wawa fan mbaɗowo manifesté ummo ha place de l'indépendance ara ha palais taw gendarme wawamo jaggude palais kam Khalid min mi ɓooyi ɗum wiide Macky mi ɓooyi wiide yo change sécurité makko o Macky séculement eyyi mi ɓooyi wiide yo change sécurité makko o a yiyat neɗɗo daro anda ko neɗɗo anda ko natat jogo jaasi waɗa ni dillata daalata ɗum ko sécurité woni garde rouge o dillata sa yi cikkata ko mobile pawa toon ɗum yiilo fleur pawa oy kono estati ni dillata anani ɗum no wona gardien walla ƴetta policier ɓe tato no mbaɗa ni ne jarno jogo fetelaji waɗani kuure aɗan Guy Marius Sagna so andino ɓe fetelaji noori kuure o ɓallota giriji wallahi ɓallota ko garneji yo jogoto kuure kono ɓe mbasi fellude ala ha tokkanne ɗa ɗo sa haɗani kay kuure naata e ma noon Khalid ay Khalid tubako ɓuuri min siwliside ay tubako ɓe jahata ha maison balance no mbaɗa manifeste way jotto mbatta bloqué ri correctement jogo pancarte wiyete jogo pancarte caméra ji film a faami heure mabɓe yoni ɓe koota way onon radio ji ngara oɗon ƴetto o gofono haala ko welɗum
ɗum to payɗum yoɗani non ceerno men ceerno Modou Aidara ceerno en gaynirat actualité tan ko ganduɗa kadi daɗino men ɗo seeɗa e nder hitande woni ko ganduɗa ko président Macky Sall noddi ɗum woni ko wiyete manam affaire sersetal joni o wiide ko kala lewru sumayi kala premier samedi yimɓe foof ala mawɗo ala cukalel yo yimɓe jalto pitta Dakar aran Dakar kam laaɓani mais haɗani Dakar ha e nder Fouta ha kala to wawi wonde e Sénégal yo yimɓe jaltu pitta ñanden noon fuɗɗama ko jiiɗa hen ceerno Kalidou laaɓal kam ko Allah e hoore mum no yiɗi ɗum Allah yiɗi laaɓal ha wi anna zafatu minen iman aɗan gandal yalti mi heewani yaltinde ni noon gandal live an ndere way hande gandal yalti Allah yiɗi laaɓal way makki ko waɗi ko fittani ɗum wona fittugol Kalidou non o fitti damal galle makko Mermoz to no tuli Mermoz no tuli makki so felliti fittude yo yaha guinaw ray walla yaha Malika hedde Mbobas ɗum woni fettugol o filmé Kalidou min ko mbatmi ko makki waɗani ɗum eyi ñanden kam a fitti laabi no fof coɗanɗa kam mew heewi hay o galle won wonɓe ɗo poti fittude pittani galle holo Abou Diop en Samba en ɓe pittani te pourtant e ponno pittude Samba waɗa kilo jooɗo jagga karoje bomba anani ceerno on sese aɗa andi noon affaire manam affaire fittude galle en affaire lawji ɗe karoje en ɗum ko affaire debbo non kalɗen gonga rek ceerno debbo tan foti fittude mais ko debbo nafata kede ceerno noon Kalidou an kam nanguirta tan debbo kurta kilde Kalidou debbo ko waɗi valeur ha debbo jooro gorko ni waɗi menace ni fompa pourquoi pas wona ko tubakoɓe doyten tuba ko debbo mum jotton lire soleil wombo ɓinguel nodde defana debbo mum noon enen ganduɗen a finat debbo ma rokkuma ndiyam nawonma e taraɗo lotoyɗa saari o fewnonma keccitari o werta less ɗum ganduɗen ceerno eyi Kalidou debbo yiiɗi ko barke noon ɗum de Allah wino teŋe yode 1400 nda waɓenoma so tottiri teŋe 500 000 on noon kam so debbo ari nangata tan ka coɗɗo kunta kinte ma non mais ceerno an aɗa jooɗo debbo ma no jooɗo an aɗa foɓira non foti wawde wonde Kalidou debbo wona machine Kalidou debbo foti toppitade debbo anani way ɗo Sénégal ndita debbo rese liggo ha so tacci ndiyam ma a yarata ɗum te kilata resa ɗum pourtant on won ko sukaɓe mbiyat mool on wonno mool noon joni holon take ha natti wadde mool gorko ma fawma ka attanani joni a yiyat won worɓe ganduɗa koɓe rewɓe le Kalidou jotto hakto tous nodduma mbima ar ƴettu foɓere pompaɗo ko debbo yiroto barke noon kon ɗum woni barke minda ceerno min mi fama Kalidou an Allah on ganda Allah koko horsini debbo ha bindi ay surtout ni say rew taw ko debbo tan jeeyi gorko ala aya a meeɗi nande surtout ɗon gorko yo ma tan wirnoyo noon nan ɗon ceerno men ceerno Modou Aidara ɗum wonno seeɗa tan ko jubbunoɗen actualité oɗon gandi temps o heewani kono ceerno sen gayni actualité won nelduɗo ɗo koyɗol mum yinno firtanede o woni ko France omo wiye Kisma si on jogui carte membre daye ceerno mum ko Allah wawno julɗo carte ma o soodani to o jeeya kay almubam kay question makko oto addu min Kalidou min ko mbaɗami komi suudani ɗum almudam so addi question mi jaabo almudo noon wona min ceerno modi kam almudo ma tan a sooda carte membre almudo mbaɗeɗa reconnaître minneɗa e liste almuɓe ceerno modi ɓe oɗon jeehene koyɗol gol yaa e gongol o ko Salam Diop o woni to Italie kanko mbaɗa andi mo o soodino carte membre o wi ko koyɗuɗo kanko omo resi manam lembel manam deuxième femme te o wi nde o fini nde hakkille makko ko continue no woni affaire resde lembel omo namnotoma noon ɗum ɗon ko woni sadak mum o hoyɗani Kalidou ay lembel hay goto hoytaɗo a sawdi tawat ka jiɗɗo ɗum wadde wone hakkille ma walla ka boɗɗo ha paari joni noon mbiya caggal ceerno modi suusi haala wanni mi namno e ceerno modi nda o haala hen waɗa ko koyɗi kiniɗe waya hoyɗani e joni ceerno min mboɗo jogui ɗon namnan joni ko tawi gorko huuli wiide min mi resi lembel te lembel Allah yamiri ɗum hulde duulin noon duulingol walla ndiyam gol kula jeewoma Kalidou ay Kalidou ay lembel ko Allah yamiri te no jeeya diine Allah wi neɗɗo sa wawi res ha nayo pourquoi pas sa resi tan a suuɗo walla kula ɗum haalande jeewoma walla kula haalande jeewoma walla an lamma hande jeewma tini a resi lembel gona suuɗ jeewo naati tan jalta aɗa wiya ɗum ko joguiɗa cikka omo jogui paaka walla ndiyam te joni pétrole no weeɓi to pawi ɗum
yo worɓe kala jogiiɗo yo resoye lembel te kadi manam jeewo o kadi yo rokku jam an gona ɗo ko wiyete duuɓi sappo walla duuɓi nogas aɗa ñaama tew goɗɗo ara yiɗa ñamde ndeseɗa guilande à l'âge de 18 ans aɗa heeyi gaddeɗa ñaama ha kaara ha jondineɗa en kaali gorko ma so dañi kay so welama resoya goɗɗo tawi kaali ay jeewo mbaɗa yiiɗi ɓe piina ay gorko ma so resi lembel so yonta kayma sa lelima ha jamma mimi place makko to leltono to tan Allah binnete baray na Allah andat ko fawma ko a jabani ɗum way an hande gorko ma wiyen rese lembel ta wayni dargue dari to pawi ɗum te hewɓe kadi manam hande a yiyat gorko min kono noon min ceerno kam mi jaɓani gorko desowo lembel taw ala galle ɗum kay jaytar par ce que ndesa lembel luwanama appartement ɗum kam mi jaɓani ɗum wona mais so Allah rokkima kam aɗa wawi resde lembel kam ha nayo so Allah rokkima res nayo waɗande ko jeew hande mi rese lembel mi ñamoya galle lembel guertoɗe an mi tottuma dépense bakal sa taw a yahat galle lembel guertoɗe ñamata toon tottu jeewo jogo guertoɗe te kadi ceerno ko tahi lembel chaque fois tan jaafo ɗon min nenam ko jeewo mais ko tahi lembel ɓurata yontede souvent jeewo ɓurata yodde mbaadi lembel haade arde tawat kalis woodi noon lembel cofɗo kaalido heewande eyyi ko tahi deuxiéme femme no heewi yontede eyyi ko tahi ɗum kaalid aɗan rewɓe ko 3 catégorie eyyi no waɗi première catégorie woni catégorie kaalido en maçon minébar anani goto fof no wawi reste eyyo garɗo fof no wawi reste ɓen kam jignaɓe ko Allah wawni juulde no waɗi rewɓe ɓe gandanɗa noon kaalid wona journée 3000 jogotoɓe ɓen kaccari mabɓe tan 12000 kaccari mabɓe tan ko 12000 aɗani en kam wona waɓe no kaalid resade ɓen noon heewi wonde lembel joni troisiéme catégorie o noon troisiéme catégorie o noon ɓen kam resatɓe tan ko dognoɓe rangeji en e 88 en e isi 6 en anani ɓen kam enen kam en ngala hen gueɗal enen ay ɓen noon noon garta aɗa ñaago naata e sal ba makko wima ko liggoɗɗa anani sa wi ɗum piindi ngone nana gorgilaɗo piindi umoɗo ay eyyi ceerno o sese de an piindi an est ce que an woni mieux payé e piindi an ceerno a hawtima noon kala non kalen kom an ko joɓeteɗa ɗo ko hay goto yoɓeta he ɗum yetteral mieux payé piindi se ceerno muɗi ko haalanmi ɗo ko hay goto haalta ɗum c'est normal noon ko haalanmi ko hay goto haalta ɗum tawi mi yoɓe ko hay goto yoɓa ko noon non même leggal noon eyyi même leggal mi memi leggal joni mi rokkete mbaɗa soufflé seeɗa mbaɗa naymati fotinomo addande ndiyam kam jarata kono addani naymati joom Saint Valentin janvier min ɗo toon jinnomi yettade kam kol an yo yettima toon nan ɗon ɗum kam l'amour tampini sukaɓe non ɗo ceerno en jettat tan Sérif Mouhtar Ba en calminat mo no fewi jettenmo jetten kadi Ɗeybou Ba en calminimo en beltinimamo sehinma Djiby Oldou Ba bohum dula kawel kalel Djiby Oldou Ba ñande hen mbaɗa hawre makko o tami o totti guila ñaami ha lawol tamtude tension montu mbaɗo a temedere ñaami pour heɓɓade ɗum pour wiide mbawa fuuƴaki ndeysan ha joni mbaɗa waɗa dépense noon aɗa e temedere non ɗon ko moƴƴa o salminama no fewi Djiby Oldou en calmini kadi Diariatou Sall joom ITV o weltanama Seydou Ba joom 2STV Safiatou a salminama Idi Sow oɗo Idi Sow woni mo kawrunoɗen station eɗen ƴetta essence o ƴetti kalis kewɗo o tottuma o wi sod essence ha hande essence o gasa en calmini mo no fewi Idi Sow o weltanama Ibrahima kadi salminama o weltanama ha woni gon kono en calmini kaw Harouna Ba kaw Harouna Altina ceerno tokoram Kalidou Thiam joom États-Unis to woni eɗen jiiɗi andude avis de recherche avis de recherche min kam avis de recherche mbaɗanan moom kam jiɗo andu to woni avis de recherche non ɗon ceerno kalani question ji ɗi iɗi ɗo addude hande question mum ko Daouda Ba gonɗo toon de Italie o wi kam ko yiɗi andude e ceerno Mody est ce que guila jibinaɗa an noon wino kala gadduɗo question yo haale wonano wino noon Daouda wi o yiɗi andude est ce que ceerno Mody guila jibina ha joni est ce que meeɗi rafede ha entré hôpital no windiri ɗum tan gantirmo ɗo jarano woyde noon ala mi woyata noon kamɓe ko ɗum ɓe jiiɗi émission fof ceerno Mody joɗoɗo noɗo fleur mi watta fleur noon hande mi watta fleur kono question welanimo kalim kanko de ɗum woni complète makko e ceerno Mody ɗum woni jasnere makko e ceerno Mody nda ceerno Mody koko rafa ho jignama makko kañum ho jignama makko hottani ho kawirama makko te mi nani omo heewi koreji kam omo heewi kawiraɓe est ce que eɓe dafe to yo duwene jaam yo duwonomi jaam kalim anani ceerno Mody nda meeɗi rafede ha leeli e lees hôpital entire kanko tamantiri ko conno kam ordonnance noon
ah kono ko namdal tan ceerno ala won dum won ganda wona namnal ko duwaw yo rafe kanyum te kalir ay o kam mara muñona dum o kam séjour makko ko heddi ko natti heew séjour makko ko heddi ko natti heew ñende séjour makko gasi fo noto no kam ceerno mo wonnam duwaw pour sam ñaago yim séjour kel mi rokke ngol lawol mo warta ndam mi ñaago tam ka botte reful ngarta do mbatta e ciociorde soleil non dawro ba mbaɗanni kam haɗama namnitade ceerno goɗɗum ma ƴewɗum ƴewtoɗa ɗum ceerno joni jinnomi kadi ko kaalen ko ganduɗa yawtiɗo o kam ko question min addi ɗum min kaali ɗum affaire troisiéme mandat e Afrique affaire troisiéme mandat e ɗo e Sénégal sa ƴeewi hande président ji kewɗi eɓen ñaago troisiéme mandat mbaɗon Alpha Condé en sehil ma kam Adama Barrow wino ko 3 ans waɗata joni wi nani ɓeeɗa sehil ma Macky Sall kadi affaire troisiéme mandat makko natti leerde manam ko woni problème troisiéme mandat e Afrique e Sénégal ɗo mi haalani ko tawi ko tawi ñande hen kalnoɗo e troisiéme mandat ko waɗa Sori Kaba eyyi ko waɗa joni an ko alduma e Sori Kaba ala ko woni ko alduma e Sori Kaba joni a wiyani an woni piinde meilleur pied walla ko ɗum jiɗɗa kam bonnande noon annana hulan mbaɗeɗa ɗo Sori Kaba mi watte ɗo Sori Kaba min noon te caggal Allah mbanane caggal makke e caggal patron am non ceerno an wino an woni cuusɗo haalde hunde foof a haalat makki yo wat troisiéme mandat walla woto wat troisiéme mandat mbaɗa hen kas mi haalani Khalid mi haalay troisiéme mandat ko force kay ay Khalid mo Allah fayi ɗo ko Allah fayi ɗum ɗo so Allah ittimo ɗo ma Allah ittimo ɗo so Allah ittani ɗum kam toon débat close non wayen haalde non sese ceerno min mi heptinanima joni ko jiɗɗa non mais aɗa foti hen wadde débat tan mbiya makki ko haali ko wona lawol omo foti wadde walla mbiya makki fotani wadde troisiéme mandat mbaɗa hen débat ko kulata mi haala ha par moɗo ya somi mi woɗo ya somi kono an Khalid ko semence jilonɗa kam noon ɗum jiɗanɗa kam walla ka baɗo kam ɗo complète min ko wa heewi koye galle ko fof mi tini ɗum min kalta koye Abou Diouf fof mi tini ɗum min pièce uji lelno toon ɗi fof min ɓurmon ɗum famde fof joni o hulata haalde ɗo da min mi riwetake noon no mi haalata waɗa close wat close ko affaire Sori Kaba affaire troisiéme mandat kam mi haajamala hen mi wona politicien mi wona opposant mi anda hen mi waɗani ɗum maîtriser bo waɗa close mi waɗani maîtriser troisiéme mandat min non bandiraɓe ceerno tawɗa jamani haalde affaire troisiéme mi haalata Kali joni gasniren oɗo question mo ganduɗa ade ɗum ɗo ko Seydou Kébé mbaɗum Tahirou Sarr gonɗo toon to hoore fonde o wi kanko o wasani haydara omo ñaama omo yara omo jogui oto makko machallah alhamdoulillahi rabbil alamin kono kanko Seydou Kébé kanko gurdam woni ko nattimo welde question makko mi anda noon ko jaggimo o wi kanko ko jiɗɗo wartade ko dafat o rafa ko wonda te kadi o wasani alhamdoulillahi rabbil alamin hay oto omo jogui ko gorko o wi kanko gurdam natti ala gorko wona nan yahani tan jogui inde gorko est ce que ko gorko gorago makko no tim cikku mi wa a ceerno mi wa andude gorago neɗɗo ɗo min Khalid kam ganduɗo min rewɓe wonɓe hooro fonde mbayni yodde mbayni yontede Khalid debbo pullo sugundu leloɗo jogoɗa jewɗi surtout hoore fonde ala coof ko hoore fonde sa yi toon coof tan ko arani ko gar way hoɗani hoore fonde anani an ala ko welma sona mbiɗa a wartoto jiɗɗa ko mayide min sa wino kam boom ceerno moƴi hakkillam nde balɗe miijoto wartade affaire aji noon mi walluma e droit o way ko décision mbo ƴetti falillahi hamdu sukran wallaka ay rewɓe so punno wona ko jiɗo mayde noon rewɓe so joni ka jiɗom wallude no wartirto wona ko ɗum yiɗi ide mayde won ko ganduɗa kam neɗɗo ala ko wawi ala ko mbawmi hen comme jiɗɗo mayde mi wallet tan mi watma conseil rewɓe sono punno koɓe gujat ko e koyɗe pour ɓawol mañak e bouteille vinaigre yo ƴettu vinaigre o yuppe kaas o waɗa hen mañago o waɗa hen poudre mbotu anani e ɗum ɗo mburaki jina ayi mburaki dombru ala aɗan mburaki ko tawi min mburaki dombru ɗum dombru ñaami ɗum no wawi mayde luuɓata yo sok suudu o yara o muuɗo mburaki so ma yo waso luuɓ haalan muɗum kay Seydou en direct Seydou Kébé mayde tan jiɗɗa won noon ma may solla jaaɓi anani walla waɗa pandre hoore mum pandar woni o haɓɓo ɓoggol e lekki o diwo walla o ƴeewa hedde hoore fonde wona may tanoyi yo ƴeew maayo ɓuur toon lugguiɗ o nawra kaaƴ o ngabbe laan
o yaha hakkunde o haɓa birgaji e nanerde o diwo ala o diwo e maayi o diwo so diwo mo maayi nen mo yaw maayde te ginaale hoore fof ne noon way yaaji heewata ko maayi tan min kaaliɗo te ternan ar o est ce que bonnaka est ce que o bonnaka kaaliɗo ni waawi wonde de eyi teero nen ar immigration teer yo ar te aɗan teer ko courant vir waɗat so teer noon doga tan yo tan iɗo mo nawde laaka yo iɗo yo teer waɗ ɗum immigré kañum amiri yiide ka non non mira nguur bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewonnoɓe aya o habride Pini TV on jiya won naturel tin normal tin café au lait tin banane mbiya aɗa maayi ar wotto wona ɗo kalib ar hirto wona ɗo ar kacciɗen wona ɗo ala he goto souci mbiya maayi on wonno ceerno men ceerno Mody ceerno ganduɗo ko arata kaalowo ko iwata ceerno soyne yiiɗe yette jaɓɓe ɗum wonno émission mon gandal ceerno Mody en jetti noon Samba Diop gonnode e caméra en jetti kadi Ndeymata Saint Valentin janvier en jetti kadi Dieynaa kono en jetti grand Kismasi en jettimo no fewi ceerno ko uddirta émission ma eyyi kalib weltade ndax mi yewnino min yewnuno plateau wallahi mi arti noon ceerno Mody isbay wona noon wiyete de retour ceerno Mody il est de retour caggal ko ɗum Allah waɗi ay neɗɗo kaalid ko Allah waɗi neɗɗo wawi naydara an woni ceerno Beuz min woni Beuz o anani min émission om no faɗe tous les jours anani wawa arde tous les jours mi salmini almudam goto Baye Fall Cheikh Tidiane mi salmini ɗum no fewi anani mi salmini wa galle o mi salmini Boy Samba en Boy Abou Diop en Boy Kisma en kam fof mi salmini kono won boy ma suusa salminde non non bandiraɓe on beltanama aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi kala jeeɓonnoɗo Pindi TV on calminama oɗon mbiyeno oɗon mbawi heɗade radio Siwol FM 98.0 on calminama on juurama on beltanama nan ɗum radio dañi probléme ala pour Siwol are dow moon merci beaucoup